Fulbe TV albarka Fulbe TV albarka te Fulbe TV albarka Africa albarka modon Fulbe TV on jetama on juram hebe darani leñol pulagu albarka modon Fulbe TV yo Allah nabru golle yeso eni ko sottini accini addi haala ala ko tongi gere si bontondirama ndaare Fulbe TV ko télévision mo anduɗa kala ko anduɗa pularno e mum harayimo ton waɗe subscribe joni Fulbe TV no weli ha al bismillah jang ako ya kiile jang ala koto ma wala ya ki jang wolam alkaloti alaji demba ba ko ay nanan jam pour ka luntangol bismillah jang be fo en bawa kontin goto goto ntel luntam be kontino la kiling ko no ko di bismillah mo en to mo en bon altol be bismillah sare Gubu kono jang ko sare mo en do be jiani ko e Allah saate lam jannati de en calmini adi kanko to jarga o jarga di ceede fof nga mo be kontu ka dati alkalo fan kana alkalo be la banko kan jang calmini almami o almami alkalo fanan ken tentuna an alkalo mume be yu ardi fof en bada to bride guro yu ardi fof en calmini yu arar be konton e hade en yawtude don en calmini chef men alaji junu ba before be tambila benna chef o konton na alaji junu ba arani kono leli délégation di mo amantra jambare ala kilal be jang sidum yawdi en calmini ko kono leydi no tambi dambe gouverneur fanan kontonna yu arar arani kono berde mo do bigay amantra jambare ala jusobe janne be fono ko di en calmini ngayunta luntam be konton en bawa kontude nda kontinola en calmina honde reful sidi jay Honorable Sidin Jai, Deputy Speaker, National Assembly, aya kontom bake. Salminama no fe. Aya kontom bake. Salminama no fe. Aya kontom bake. Bismillah mudum. Ako bismillah jang. Enante han. Ako bi. En belti mano fe. Kontanta bake. Para si enji do Honorable Sidin Jai. Ningas Honorable Jang. Enji gila to persudan ayo ti sefu jai. Amunta ko nga President Fawale Jang. Anung ala ministal be aning ala alkalol be ko enji be do jiden Sidi Jai ngar Sidi Jai je ngal tol be jele en calmini koto mede mawdo dum woni alaji bara sabari koto ma kontong ala haji bara sabari abe sianga hodo jang e tawa he meeting he afanam be janne sidum yawti ni wo tambita Sidi Jai Honorable Sidi Jai parni ni en no fewi don kontanta bagele en beltima no fewi kontanta bage en beltima no fewi kontanta immade mudum ton ara do tabo fo banjul kela do ko bula kana fo jang ara ha sare Gubu kana fo sare Gubu jang dum te yoni en don ay mol kontante ni en yiani do député o kono en jii dum National Assembly member ko woni Honorable Jaite o hebani hikka tawede he men no gandirden ni tan abenu janka brin last meeting bare nyinan aman trajo no jambari ala delegation on be jan ala da e bonno jud bono dabbin dinen kata diamo nyanta jangala le bari mbasuti andira drong wala he politique ngonden man nyin sio manke politique sio di be association la meeting be wolto kono non si annodi lambe teken benen ma woda ko kalan bare ni man sakunda kumandi fo e politique kan fo eden biya Sidi Jai be Sidi Jai itandila ko anyam limin yemol don tole anyam limin si Allah jabi birini ala sonta
mamin jomma si Allah jabi be jolale ni ala sonta inchallah yanani kaari a waɗani kam komi wawama yob na niamoy ko kaari e ñinken nan ta jonola an yaki ɗum yobde ila aniyo ka jo amantraje a yoɓat ɗum ɓeɗo doole maɗe anne iba jolale ila sembo dantada men iba jola wolon si Allah jaɓi minenne mamin jomma anniyeji amen ɗi ni ala sontan tolla ganiyo to mbe jolale inchallah Sare Gubu noon Sare Gubu kono jang wona Sare wonde ko Sare ma ila satewolom de ko Sare ma ila satewolom ko Sare ma ila satelom de mane andu ko Sare ma ite fambalon nala ko ila satelom si Allah jaɓi ni ala sonta en jetti Allah noon ngala tendu en jetti sababu waɗɓe sababu ɓe gaddi ɗumen seydal heddiɓe hen tawa anno sababol men yalon ko honorable wulita fo Banjul ayna jang nga wol tentule wala mo SGSA anala mol be min kaalo ɗo ate fanfan wontino no goɗɗum ni an amunta ko ni aketa kuuti na keta kuti komin arana kafu o ko mo be nata jam pour ate par ce que kafu ɓiɓɓe because ñing siyo jang ala dingol le tam e dewlo gonɗo persuda most especially the head of the president of Sare Gubu Student Association titi heɗen jarna yimɓe ɓe fof ngol be konto kono eɗen jarna Sadio Bulo koto mon tawanoɗo ñande ɗum ɗo société aɓe molla kotoma keɓa walla Sadio Bati ay wo kontom because kabrin ñing SGSA iba form kanne na wo kotoma aɓe nun jeele walla mo ala kordato ɗum noon en beltima en jarni ɗum ako a contanta baga ay luntam be konton en calmini rewɓe Sare Gubu rewɓe tundu ay musol be konton en jii golle mumen Allah dow ko jeele en jii baɗate mumen Allah dow ko ŋajele on jii tinnare mumen Allah kato ŋajele juuɗe mon jottima min Allah bulol aliye menke ŋajele en beltima en ɗum duwima contanta andum ɓe duwala ɓe jarnamane on jarna aɓal konton on kebbini place o aliye palasol fa ko raɓɓiɗe haala kata diyamo sutiyandi gila koyna kabrin koyna ha ka ton kata fo ka ton fof wiyama bisimilla al sol be ako al bismillah ko salminama altol be konton oɗon jarlo aliye yafo kala ko woñi toon men yalon ko diyamo men yalon ko amantilin ɗum ko min atelem kala ko feewi toon ko diyamo men yalon ko atilintale wona min de atentede ko koto am ha ala kotoɗo am koto malo wonam alkalode ko kam nelnomi atele yaki ko jottinmi ko ay ñing kuma yitande luntagol ko feewi ko mais alon ko a tilintale ko kañum atelem ko woñi toon ko mais alon ko amantilin ko hakkil wayi noon atelem ata fam mbollen eyi oɗon jarlo oɗon jaafo ali hakkatu mol bebul e groupe mon o mi wawambo haale english he's referring to Sare Gubu Student Association that he may not speak English. mi yetti on He sends his regards to the association. mi yetti on He's sending his regards to the association. par ce que ko on yiddem addi a mbiɗon komin woni baba kafo Because the association has shown love to him. That's why they take him and consider him as their father. si wona ɗum kotiraɓe e ngoodi If not, there are brothers, halifaɓe e ngoodi there are elders. tawi men ngel mbiyami komin woni baba kafo If you see him being appointed as the dad, komin woni baba kafo as the father of this association, ko yidde tan it's just because of love. yo Allah yoɓɓon He's praying for the association. yo Allah teddin on Yo Allah teddin onon fof. eyi hoɗon jarlo Onon jarlo onon jaafo. Jarga jarama. adi tawon en calminat jarga Sare o e miñiraɓe muɗum fof kañ ha he almami Sare o he jarga kala ko wawi ɗo hawru rek on calminama on juurama siɗon yawti en calminat député speaker honorable Sidi SK Ndiaye e kala ko mbo délégation muɗum mbo ardi o fof on calminama on mbiyama bisimilla moɗon he jonde he wonani min weltare mawde han yiide on he nder nde jonde siɗon yawti kadi en calminat neniraɓe jinna e meɗen rewɓe he worɓe fof kala golleje mumen walla golle ɗe jiiɗon mbaɗaɗo ko Allah he du'awji mumen jaabiɗi wawi ha taki ha ɗi golleje ɗe jiiɗon ɗo fof ɗe mbawi yaade ɗe ndewa lawol ɓe jarama no bete ɓe mbiyama yoɓe ɓeydu du'awji ɗi du'awji mumen ko jaabiɗi Sare Gubu Student Association ko gollidiɓe amen no feewi min calminiɓe golleji mumen moƴƴe ɗe ɓe mbaɗata ɗe miɗen ɓe mbiya yoɓe jokku golle minen jogui kottiraɓe kadi ɗum woni diaspora
Sare gubunaɓe wonɓe diaspora ɗanniyankoɓe meɗen ɓenne koɓe jamaroɓe ko walloɓe waktu kala min memmini programme Sagida memmini han ɓe dari Sare Gubu Student Association memmini han ɓe dari ko wona ɗum kadi ne ɓe dari ko haaju mumen han ko ɓamtude Sare ndede rek ko ɗum rek woni haajuji mumen ɗum noon en mbi'iɓe yo Allah firtu arsukeji mumen ɗo ɓe gonto ɓeyɗana ɓe okkaɓe koɓe ɗaɓɓata ko foof yo barke Allah so haala am juutata ɗo no feewi Sare Gubu Youth and Village Development Association ko fedde sosande hitande guluuje ɗiɗi e sappo e jeego hitande guluuje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ɗon hitande association o sosa association o noon mbo ala golle si wona développement han ko développement tan woni golle association o so association jiɗi garɗi ɗo ɗi foof ɓe mbiyama bisimilla ka enne en gandi ko pellital mumen e yidde mumen ɓamtude sukaɓe walla addude kawral e hakkude leydi he ko ɗum addata ɓe ɗo en enen jiiya musidɓe meɗen Fulbe Africa ɓe mbiyama bisimilla mumen kayenne ko gollidiɓe amen no feewi Sare Jamo Mbaalo fedde kawral onon ne on mbiyama bisimilla moɗon Sare Demba Toro Youth Association Kongu Mamouda kala association bawɗo ɗo arde rek on mbiyama bisimilla moɗon he jonde he siɗon yawti han ko kaldugol e sukaɓe Sare rek Sare Gubu ɓe rek walla okkudeɓe korek yamirde ɓe ɓe mbaɗa kala feere nde ɓe mbatta ɓe mbaɗa nde association o ɓe nanngamo juuɗe sappo association o ko association mumen si association o boni hen ko kayen simbo moƴƴi hen ko kayen simi wi sukaɓe han noon wona sukaɓe tembe am tan femiles walla tembe am tan kala gueɗɗo duuɓi sappo e jeetati ka ɓiɗɗo Sare Gubu Basiru an luwa ima waɗɗi tawede he nde fedde joɓa tanka maɗa walla contribution maɗa mbo du aɗa yoɓande he nde fedde o en because si a laari han Sare nde eɗen jiiya nde jogui caɗeleje kewɗe ɗe gandiranta neɗɗo goto goto en mbawa ɗum safrude ɗiɗo en mbawa ɗum safru so ko ma enen foof gokkodiren juuɗe gonen hunde wotere pelliten wondanama Sare nde ko Sare men kala ko en pewnani e nde hay goto wawa en ɗum fewnande so ɗum ne ko hen hunde wotere nde jiiɗanmi haalande association o ɓe gandane kadi heewi e meɗen dariɓe ɓe gandiranɗa jemma he ñalawma ɓe ngala haaju si wona ɓamtude association o walla ɓamtude Sare nde han ko noon ɓe darore ni noon ko noon enen foof poɗɗen ƴeftude kaɓɓen keeceje meɗen pelliten Sare nde ko Sare men si en mbaɗani hen hunde wawa hen wonde sukaɓe ɓe aratɓe lees ɓe giɗi duuɓi sappo e jeetati feemi dow onon foof oɗon nodde association o eɗen gandi ko wersiji naɓata mbo si a wersani han a wawa association o simo ala kalis tan mbo wawa yaade gueɗe ɗe jitten wadde ɗe en mbawaɗe wat caggal association o mbo ala kalis so ɗum ko ɗum caɗele meɗen wersiji meɗen ɗiɗi keewi manquede no feewi so association o mboye jogui calɗi mboye jogui education mboye jogui agriculture mboye jogui islam kala ɗo miijorɗa kippuɓe kulle ndiyam foof association o e jogui so ɗin calɗi foof noon en mbawaɗi wadde he caggal en gaddani kalis mbawo gollude ɗen gueɗeje ɗe poɗɗen ɗon ɓamtude so kono min salminat agri département amen o because département ji am ɗi foof miɗo wawi wiide ko kayno waktu ɓuuri kam nanggande golle no bete because ɓey ko yimɓe ɓe gandiranɗa ko wakkiliɓe no bete bom so département ji keddiɗi ɗi onon foof oɗon nangguiron no agri département men o nanguiniri because onon fof oɗon gandi Sagida ko yimɓe jomaɓe baali ko yimɓe alɗuɓe ɓe jogui baali ha heewi tan ɓe jogui beyi so baali ɗi ɓe ngala mboɓe gokkiɗi si wona ɓiɓɓe Sare ɓe walla ɓiɓɓe association ɓe han miɗen jogui ko yata e baali jeetati walla jeenayyi e mbeewa so ɗum foof ko ɓiɓɓe association o okka ɗum so kala jiɗɗo mbeewa walla mbaalu muɗum a tofte a raggini tan luwaji association ji contribution ma e timmi minen koɗo min mbaɗi invest rek min ɗaɓɓata miɗen jogui ɗen gueɗe dabaji miɗen jogui kalis mbomin coodi dabaji mbaɗe contribution moɗon garon agri coordinator ɗo cm trésor amen ɗo siɓe mbaɗima cléa tan a sodanama mbaalo so on calminama no feewi on jurama président Sare Gubu Student Association an he exécutif maɗa foof on calminama he kala neɗɗo bawɗo tawede association e on calminama onon foof on ñalle jaam ma ko hawri ɗo min mbi on bisimilla min beltima e kulle programme mbaɗeteɗe ɗo o hikka waɗi duuɓi sappo he go yimɓe kale nde jonde miɗen ñaagui Allah he nelaɗo mum yo Allah ɓeydu fuɗɗuɓe o programme ɓe yo Allah wan heɓe en barke ɓuuri ko barke mbo ɓe gondi o yo Allah ɓeydu Sare nde kala nototoɗo ɗo o programme yo Allah okku ɗum cellal e sellirede Allah ɓeyda yimɓe ɓe ha heewa okka ɓe judde balɗe okka ɓe battane moƴƴe eyyi minen de min jii nafa o programme sabunna gila mbo fuɗɗi miɗen tami janggoɓe ɓen janggoɓe min jii jangde mumen nde ɗon tinnima onon fodde honɓe yeeso ɓe min jarni on min duwanima on
yo Allah wat hemon barke yo Allah ɓeyda Sare nde fof keeɗe fof ɓe calminama ɓe tinnima eyyi mi salmini aɗo kala en calmini jarga e almami e yimɓe Sare ko hawri ɗo kala e hoɓɓeje meɗen ko rendi ɗo e nde ɗo jonde arde juurade wadde célébrate SJC duuɓi 11 en calmini koɗo men tedduɗo ɗum woni honorable deputy speaker CDS Ndiaye en calmini Mbara Sabali en calmina kanaji hay association ji ko rendi ɗo en no wayno Fulbe Africa Sare Demba Toro Youth Association Mamouda Youth Fedde Kawral Kuonku Students Association ha he rewɓe je Sare ha he ce tunduɗe ko wayno Sar Sillere Sinthiou Demba Dramé ha he fof kala koɗo tedduɗo tawtoraɗo he nde ɗo jonde min calminima min beltima mahe gargol moɗon ɓe mbi noddugol i weeli de kono ko notede nde ɓuuri welde fodde duuɓi 11 min noddi fof hitan fof koko ɓurtata hewde ɗum holliri komin mbaɗata ko hunde moƴƴere min jokki si a yi miɗen on nodda hoɗon noto ko ɗum hollirde wondenoma ko nanguɗen ko hunde moƴƴere ɗum noon ma en konti nangude e gollonde leydi muɗum koyen ɓiɓɓe leydi koye nduɗo tundu jiyaɗen ɗum woni Sare Gubu ha e Sandugu ɗo en padani laamu en padani goɗɗo outside arde wadde développe Sare meɗen walla tundu meɗen en puɗɗoto siɓe tawi en hen mbawen kontindinde he mumen e dow yewtere ko kalanmi ɗo ha jo mi siftinirat jonde nde history oɗo association ko taki ha mbo sosa hono mbo sosira e hoto mbo yarata kadi ɗoñ gonɗen ɗo en nde ɗo fedde nde waɗa establish ko 2013 August te fedde nde ko waɗa nde registre ɗum woni luwa itini fedde nde fedde nde noon ko addi ha nde sosa e adiɓe sosde nde ɓe ko sukaɓe Sare Gubu jangguɓe kono he dow jangde mumen ɓe peeri hen loro e caɗele kewɗe ɓe jooɗi ɓe mbi en tampi kono si Allah jaaɓi ko ɗo haɗata miñiraɓe men worɓe he rewɓe e hoddiɓe meɗen perata nde ɗo nde tampere nde perɗen ɓe jangguita o ala mbo ɓe geɓi mbo ɓe laari min koni jinmi wa ko ɗum jinmi janggo woɓɓe he mumen jalti school taw ngala joɓanowo woɓɓe he mumen ta ngala mbo laari simi jangi han koni jinmi wa ɗum addi caɗele kayen hewɓe nattinanoɓe school jalti Allah yandi siɓe janguno an han tan no woɓɓe mumen hay ko député speaker ji jooɗi ɗon honorable CDS Ndiaye jooɗor ɗon so min calmini min jarni nden fedde ɓen yimɓe adiɓe sosɓe nden fedde ɗum woni Basir Welba he exécutif muɗum sa yi miɗen ɗo dari han ko onon mbaɗi foundation o on jarama e si ɗon yawti fedde nde ko ni gollirta lewru kala min keɓan meeting to Kombo toon ɗum woni sonde wattido kala he lewru si min kawri min jewta on gandi noon pelle heko oɗo programme a wawa ɗum wadde ala halis so ko ɗum woni hoore lawol min mbi komin janggoɓe school kono min bakkirto lewru kala min bersa mbo kala no gasi joyi ɗum woni yehoɓe school ɓe
golloɓe ɓe mbo kala capanɗe joyi kono Allah yandi waktu nde ɗo fedde société nde miɗomo wawi fedde nde ta ko goto jogui gollo walla ɗiɗo alhamdulillah hanmi nden jogui ha ko yata ko ɓuuri 10 golloɓe e golloɓe institution ji Gambia mawɗe nden jogui gollo Human Rights Commission Ministry of Justice ay golloɓe World Bank golloɓe commercial banks e veterinary ji e agriculture so min jettiri ɗum e Allah fedde nde waɗi guro no feewi e nder ɗiɗo duuɓi 11 e kal seeɗa kal min kawrindinta Allah yalli kay wawa min waɗande activité ji ɗi min jiiɗi wadde ɗi fof e projet ji ɗi min jiiɗi wadde ɗi fof ɗum takata waktu fof min nattade yimɓe jogiiɓe hattan min toroɓe ballal ɓe min gollidi noon gila min puɗɗi ko yahata ha sono Sare Gubu diaspora Sagida en ha e pelle ɗe limtumi ɗo fof gila min puɗɗi kominen puɗɗodeɓe ko wayno professeur Sidat Yafa o tawtoraka e nde ɗo jonde saabu mboye jogui meeting dula goɗɗo kono kamne ko ɓoyɗo wadde support nde ɗo nde fedde e honorable speaker de CDS ke jay jooɗiɗo ɗo o min konki office muɗum fof mboyata min natte caɗele ngala hen min ko neɗɗo baɗɗo busy enen gandi National Assembly no ɓe jogori golle kono min meeɗa ya office muɗum mbo wasi min bismade mbo wasi min ŋeñande to office muɗum mbo holla min guite kadi mbo wasa min wadde support mbo arino ɗo wona hikka woni folo muɗum kadi mbo arti te duuɓi ɗi mbo arataɗi fof jungo mi yetto ko mbaɗo support association deputy speaker min mbaɗi appreciate gargol maɗo and then we are very happy to see you here and then we are glad we appreciate you so much for your support and si ɗon yawti min association o e jogui yimɓe gandiranta ɓe belani ɗemgal no camara ni daroɗo e haala kono ɓen ko joɗotoɓe ayyataɓe kono ko kañ goni waɗoɓe golle ɓe ɗum wayno hono docteur Tidiane Ba Sekou Ba en Aliou Damtenen en hikka ɓe tawtorama e nde ɗo jonde Basirou Ba en e Sare Gubu diaspora ko ka en mbaɗata waktu fo waktu ka en mbatta dépense oɗo programme min beltima hen no feewi to banggal jangde ko association o ɓeydi he nde hitande yawtude ɗo e ɗum heewi no feewi so to immiɓe gandiranta duuɓi e grade 9 jeeyi grade 10 because fedde nde ko si a yettima grade 10 sarɗiyeji fedde nde mbawi fawade he maɗa e fedde nde waɗi hikka welcome new member ji ko yata yimɓe 10 wawde wadde join fedde nde en e kadi ne school o yaltini results ko yata hono 20 aggregate 28 do by standard wona on result mbo Sare Gubu waɗirta proud because min jaltinino results ji ɓurɗi ɗon moƴƴu but we will still challenge the principal who is present here today kala support mbo waɗi need from the association minen ɗo ko Sare nde min darani ko janggoɓe min darani we will support miɗen jiiɗi improvement ko ɓurini en si ɗon yawti association o hikka yeehi ha heeɓi yimɓe fodde wadde jeetato ɓe gandiranta keeɓi admission tertiary education guili fedde nde sosa ɗum meeɗa wadde no hikkani en min keeɓi yimɓe tato heɓɓe admission at the University of the Gambia wadde study medicine accountancy development studies so ɗum ko ɓantare no bete e gonɗon gon sengo e kadi college the Gambia college joni wiye University of Education min keeɓi yimɓe nayo waɓɓe join on school so ɗum fof ko ɓamtare he association en e dow ɗum kadi min keeɓi jippinɓe from the University of the Gambia ɗum woni suudu jangirdu ɓurnu mawnudu e ndeɗo leydi ndi leydi ɗo en ɗum woni Tidiane Ba e Tidiane Biba e Yero Ba ɓe mbanno graduate hikka degree law min ɗum ne ko ɓantare no feewi te minen ɓe mbaɗa congratulate te ɗum ne ko big achievement e nde ɗo nde fedde min heɓde yimɓe ɗiɗo wadde graduate at the same time from the University of the Gambia ɗum ko achievement mawɗo he amen min kaɗani ɗon min kadi min keeɓi woɓɓe kadi waɗɓe graduate MSc ɗum woni Mamadou Saydou woni no président nde ɗo fedde ɗum wonno kam wonno lamɗo battuɗo tataɓo e nde ɗo nde oɗo association Mamadou Saydou hemno scholarship wadde study human rights and democratization in Africa to University of Pretoria South Africa mbo hempini nde ɗon jangde kadi mboy continue
master's degree goɗɗo at the University of New York ɗum woni to US. ɗum woni Mamadou Saydou miɗen ɗum beltori no feewi. ɗum ko achievement mawɗo e fedde nde kadi ɗum haɗani ɗon haajo min keɓi our fourth president after Mamadou Saydou keɓa Mr. Seydal Ali Ba. Seydal Ali Ba kamne heɓi ka scholarship wadde study PhD. So on teskima association ni jogui PhD holder goto ɗum woni Tijanel Ba mo gollata ko World Bank US. Joni miɗen gara hebde the second PhD holder ɗum woni Mr. Seydal Ali in the next 3 to 4 years. ɗum ko big achievement he association. So si a laari en to banggal jangde education nde ɗo hitande yawtude wonani min hitande weltare e hitande ɓangal. Si ɗon yawti kadi en duttotoy ko association o wawi wadde to cenɗe goɗɗe. Ikka min puɗɗi ko wiyete ko capacity building kulle membaji association o, because hitan fof hitan min garat ɗo min mbaɗa sensitise community o en on relevant matters. Kono min yi fedde nde tigi hoore muɗum e soyli trainings. Min kaldi ɗum most of the time ɗi capacity building ji sa yiɗi ɗi ko a waɗat source outside joɓa neɗɗo mbo ara mboɗanma train yimɓe ma joɓa ɗum kalis kewɗo. Kono alhamdulillah ko Sare Gubu Student Association kala ko ɗaɓɓete yas alhamdulillah miɗen ɗum jogui. So ɗum jaranano min yaade outside. Wanno presentation o ko ɗum woni Mr. Seydal Ali Ba mo jangini membaji ɗi sukaɓe ɓen, because si a laari to fedde nde fuɗɗori ha han to nde yarata responsibility mo joguinoɗa on tuma wawa mbo jogade haajo. So min mbi it is necessary ɓe yimɓe membaji ɗi jangguine no ɓe ƴeftirta responsibility. Ko ɗum Mr. Seydal Ali hollanno min photoje he on training muɗum gili meeting aji ko ɓe puɗɗotono association o ta minen hewɓe amen mbaɗani joinde fedde. Min jiiri struggle mbo ɓe mbaɗanno meeting aji mumen sonkoji ta ɗum fof ko yidde nabdude nde ɗo fedde yeeso. So fedde nde jangi hen no feewi, because si a laari han ɓen yimɓe ɓe mbawa continde daña ko ma ɓe keɓa longtotoɓe. ɓen longtotoɓe ko ma mbaɗe train mbawa ƴeftude ko Basirwel Ba waɗanno he ko Mamadou Saydou waɗanno ɓe mbawa continde golle ɗe. Golle ɗe gonanan ɗo Mamadou Saydou tan walla Basirwel Ba tan ko ɓe golla berumumen ɓe jawtina goɗɗo heɓɓo on keɓɓotoɗo noon il foti waɗede équipe heko foti waw wadde golle mum e association. Min puɗɗi ɗum inchallah koko continta. Si ɗon yawti en calminat pelle garɗe ɗo ɗe foof e ko ɗum wayno fedde kawral Sare Ngay Youth Association, Fulbe Africa, Skoda chairman mweni ɗo Siku, Sagida Kuonku Students Association, ha he Mamouda, ha he Nawde. ɗeɗo pelle min meeɗa nodduɓe mbasinotade. Ok, si ɗon yawti kadi ne kalis momin keɓɓoto contribution momin mbaɗata miɗen kawrindina lewru kala hoto min nattinta on kaali walla donation ji ɗi min keɓata hoto min ndewnata on kalis. On jii nde ɗo nde haw ɗo o programme ɗo itawa heɗo min nannata kalis o. Oɗo programme noon wani anni e mbo ko arde wadde sensitise yimɓeɓe heko ɓe poti famde. Gila ɗum fuɗɗi noon min mbaɗi sensitise community o e geɗe kewɗe ɗe gandiranta ɗe kimmi te yimɓe tunduɗuɓe ɓe poti haal e andude. Rewɓe hewɓeyɗo walla mawɓe han si a lamdima ɓe haqqeji mumen he ndiɗo leydi ɓe kalananma hoɗum waɗi ɗum ko andinaɓe ɗum. Han si a wiya to ñaɗɗo debbo mo wiyanma mi noddananma looyade ɗen geɗe fof ko waɗaɓe hen expose ɓe gandina ɗum. So fedde nde wi hitan fof hitan ɓe gara ɓe mbaɗa sensitise yimɓeɓe hono education, health, law, agriculture, business fi tundu ndu wawa andude ndu wawa andu koɓe poti wadde yiɓɓe wadde invest mbaɗa invest education agriculture kala hen ko jiɗɗa taw min gara ɗo free min jangguina on ɗum tawa a yoɓani goɗɗo on tuma nde ganda ɗum. So si yawti ɗon kadi purpose association o is part of it is to promote education. Nde min puɗɗi taw Sare nde ne gandi nde ɓantaki no ɓeta to banggal education hitan fof hitan min mbaɗa supply o school books learning materials ko wayno books en pencils ko gandiranta kala ko gandiranta school goen cirulen
iɗum waɗa need principal o ɗon mbo wawi wadde attest to dat ɗe sirange ne jiiɗon ɗe jooɗi ɗon ɗe dow ko Sare Gubu Student Association addiɗe ɗo en minen jeehi to MRC Holland min ñaaguiɓe ballal ɓe gokki min sirange min mbaɗi ɗe transport guili comme bo ɗe gaari ha ɗo en ok si on bonjitima on jiyat classroom ji e school o seɗirano ari waktu ko building goto wonnoɗo walla building ji ɗiɗi min jii no school sukaɓe nattirta school sukaɓe ɓe ɓuuri classroom ji gonɗi ɗo ɗi min natti he office aji wawɓe min wallude kulle ɓe gaddana min ɗo classroom ji goɗɗi min natti hen miɗen toro min continue toragol amen ha Allah okken arsuke mbaɗi facilité ha MRC Holland okken another additional 2 classrooms e kadi staff quarters ji ɗum ne ko another achievement for the association because min mbaɗi hen golle min mbaɗi hen facilité no ɗum ardi ɗo nde Sare si yawti ɗum min jarnat jinnaɓe amen no arɓe adiɓe haalɓe mbini ni sa yi miɗen dari ɗo ko kayen jingani min ko kayen mbaɗi min support ko kayen balli min taw guila min ganda ko nafata min ha min gandi ko nafata min hewɓe amen ɗo si wonano jinnaɓe men ɓe janggatano sabura ko yorɓe koye si ɓe gartino holiday ta ɓe jitta rutto kono ɗum fof ɓe gaccani min jaaha e beleɗe amen ɓe lappa min lappe kono ko lappe nafatɗe min ɓe mbaɗi min support min janggi ha min mbawi heɓ ko min keeɓi ko ha jo hanki jemma wone memba amen jottiɗo ɗo very late hedde 1 en mo yetti mo tawi to galleji to rewɓe Sare ɓe ha jo ɓey toon jooɗi ɓey ndefa ɗum yurmini ɗum no bete ɗum okki ɗum kadi ha jo courage wondenoma min jaka ko panmi ko ha joyi famɗi because rewɓe ɓe ko tinniɓe woɓɓe ɓe mbaal lelaki ko tampere tan ɓe goni guiliñan ɗum wiya o programme ko baɗo neniraɓe amen ono Dawour en ɓeyɗo e ndeɗo jonde te ha jo ɓey to katani ɓey ndefa min jarni on min mbawa on yobde ñan foof ñan min gara min codana on sakuji maaro min gokka on kalis min mbawa on yobde min jarni on min ñagayi Allah yo Allah yoɓon moƴƴere on jingani ɓiɓɓe moɗon si ɗon yawti i woodi toɓɓere nde jinmi ɗo haalde seeɗa juutata it is unfortunate kono we will want to address it hitande yawtude ɗo walla ha duuɓi ɗiɗi miɗen keɓa kabaruji ɗi gandiranta ɗi belani men to faade nguya e ndu tundu meɗen ɗo Sare Gubu hay ko taari ɗum wasani min yettanade minen association o ha e exécutif o ko ɗum concerne yimɓeɓe e pelle daraniɗe jiɗɗe accu nguya e ndi leydi min jiiɗi hollude sukaɓe Sare ha hay ko taari bonande wonɓe he bonande e mbujja jabaliji dabali yimɓe e kirsa baali e mbujja nayyi e mbujja mobile ji on tinama gonɗo hen foof hoti accu ñan fo teɓɓaɗa ganda ko minen he laamu ndendata kolleɗa ko luwa wi ko ɗum rewata he maɗa fedde nde ɗo rendata hay goto he dow fenade he dow bonnande sanɗu he tundu muɗum ko gollata e neɗɗo e famille muɗum he jawdi muɗum laamu polisaɓe he chief miɗen ndendi hema kala nangaɗo miɗen ndendi hema en haɓade nguya e ndiɗo leydi so miɗen mbaɗa advice yujji ɗi gaccen nguya gaccen rewde he goɗɗo ko tampani he ko heeɓi inchallah ñagaro si Allah jaaɓi en darata ko ɗo eɗen mbulito nde ɗo nde tampere si Allah jaaɓi fedde nde tawtade pelle ɗe min kaɓo nde ɗo ɗe caɗele on jarama no fewi en calmina guest speaker meɗen kadi Oumar Cissé thank you for coming thank you for honoring our invitation you are highly welcome en calmini kanaji kadi and then deputy speaker we are very happy I
Fulbe TV albarka, Fulbe TV albarka, Fulbe TV albarka. Africa albarka modon Fulbe TV on jetama on juram hebe darani leñol pulagu albarka modon Fulbe TV yo Allah nabru golle yeso. eni ko sottini accini addi haala ala ko tongi gere si bontondirama ndaare Fulbe TV Fulbe TV ko télévision mo anduɗa kala ko anduɗa pularno e mum hara himo ton waɗe subscribe joni joni Fulbe TV no